Haqqe maɓɓe ko bannge maana ndonu. Ɗum woni ko adii l'islam e sahaa jahiliya. Maana neɗɗo ne yiyanno neɗɗo tan, maana o nannga e makko, o nanngondira e makko cehilaagal. Ɓe mbiyondira e on sahaa, so mi maayi maana ndonaami. Hannde so a maayi maana mi ron ma. Allah wi noon, dokke maana geɗal maɓɓe, maana ko ngaatinirɗon maɓɓe o, timmine maana aadi o. Kono caggal aaya ndonu nde jippi, maana nuskinen ñaawoore. Inna Allah, no Allah, kaano laati, ala kulli shay'in, kala huunde, shahiidan, omo seedi, maana kanko Allah. Ɓe nuski maana oɗo aaya, ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din. On nuski maana oɗo aaya. Arrijalu, en waden, arrijalu worɓe, koye qawwamuna, kamɓe ngoni maana nehooɓe, ala nisaa, e dow maana rewɓe. Allah de maana waɗi ko worɓe ngoni maana nehooɓe maana rewɓe. Bima faddala Allahu, sabu maana ko Allah ɓurni, ba'dahum, yoga e maɓɓe, ala ba'din, maana e dow maana yoga, to bannge maana haqqille, e to bannge maana ganndal. Wa bima anfaqu, e ko ɓe nafqata, amwalihim, jawɗeele maɓɓe. Ɗon noon ko ɓuri heewde, ko gorko heewi nafqude maana debbo. Ɗum tagi maana gorko waɗa dow, maana e dow maana hono debbo. Kono hay sinno debbo o jogii yaajeede e dow maana joom galle mum, seerata maana haqqe maana gorko, ene ɓuri mawnude, ene ɓuri foorde maana e haqqe maana debbo. Fassalihatu, so tawi ko rewɓe maana moƴƴuɓe, koye qanitatun, ɓen de ngona ko ɗoftiiɓe, maana worɓe mumen, rewɓe maana moƴƴuɓe, ɓe ngona ko ɗoftiiɓe maana worɓe mumen, hafidatun, reenooɓe koye mumen, lil ghaybi, sahaa birnal, maana hono joom galle maɓɓe, ɓe ndeena maana koye maɓɓe, ɓe ndeena maana jolɗe maɓɓe, mbasa maana fijje, ɓe ndeena kadi maana jawɗeele, maana joom galle maɓɓe. Bima hafiza Allahu, sabu maana ko Allah reenni ɓe. Wallati, no ɓeen, takhafuna, ɓe kulɗon, nusuzahunna, maana cuurtogol mumen, walla maana on njiya maɓɓe, maale maana haɓe njogori aajaade on, fa'izuhunna, mbaajoɗee ɓe, wahjuruhunna, kiiɗoɗee ɓe, fil madaji, maana e lelɗe. O wi so tawi debbo ma won ko salini ma, o wi ya waajo mo maana kulɓinaa mo, so ɗum nafi moƴƴi, so ɗum nafaani, so ɗum nafaani, kiiɗoɗaa on to bannge maana lelnde. So ɗum nafi moƴƴi, so ɗum nafaani, wadribuhunna, on sahaa piyon ɓe. Piyon maana rewɓe. Nji hannde noon seeɗa mbeɗa kaala, ɓe mbiya debbo maana fiyetaake. Allah wi wadribuhunna, piyee ɓe. An mbiya debbo fiyetaake. Ene wayno a luurondire haala Allah. Debbo o so waɗi ko boni, ene haani maana fiyeede. Allah wi so waɗi o feewaani, ya waajo mo, so o nani maana o jaɓi, ɗum woni maana moƴƴi. So o nani maana o jaɓaani, on sahaa kiiɗoɗaa mo to bannge maana lelnde. So ɗum nafi moƴƴi, so ɗum nafaani, e on sahaa piyaa mo. Wadribuhunna, Allah wi piyee ɓe. Fa in ata'nakum, so tawi ɓe ɗoftiima on, fala tabghu, wota ɗaɓɓe, alayhinna, e dow maɓɓe, sabilan, laawol maana gonngol. Tawi maana on piiɓe on sahaa ɓe ngarta e yamiroore mon. Caggal ngon piiheeɓe to bannge maana tooñannge. Inna Allah, no Allah, kaano laatiima, aleykum, e dow mon, kabira. Allah de maana faami, omo mawni e dow mooɗon, woni omo jiimti maana e dow mon. Wa in khiftum, so tawi maana on kuli, shiqaaqa, walla so tawi on nganndi, shiqaaqa luural, baynihima, hakkunde maana gorko e debbo. Onon waliyaaɓe, so njii hakkunde oɗo e debbo e gorko, luural heewi maana hakkunde maɓɓe, ɓe ndonki faamondirde. Fab'asu, nele, hakaman, ñaawoowo, min ahlihi, e koreeji maana gorko o, hakaman, e ñaawoowo, min ahliha, e koreeji maana debbo o. On sahaa ɓe ƴeewa maslaha hakkunde debbo o maana e gorko o. Wa in yurida, so tawi ɓe muuyi kamɓe ñaawooɓe, islahan, moƴƴitinde maana hakkunde maɓɓe, yuwaffiqillahu baynihima, Allah de maana ne hawridina maana hakkunde maɓɓe. So ƴeewi dewgal ngal, so tawi ko waɗeede maslaha, ɗum moƴƴude maana e ceergal. E on sahaa yuwaffiqillahu, Allah ne hawridina, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Tawi ɓe ƴeewi noon, ɓe tawi maana ko ceeri ko maana ɓuri moƴƴude hakkunde maɓɓe. E on sahaa haɗa ƴeewa no ɓe ceerdi. Inna Allah, no Allah, kaano laatiima, aliman, ko ganndo kala huunde, khabiran, maana kumpitiiɗo. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وبالوالدين إحسانا. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. والصاحب بالجنب وابن السبيل. وما ملكت أيمانكم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. واعبدوا الله. Oye ndewe Allah, ngootidine Allah. ولا تشركوا به. Oye ndendidine Allah. شيئا, mana hay huunde. Ndewe Allah, laɓɓinon dewal mon to bannge Allah. Mbaason renndidinde Allah mana hay huunde. وبالوالدين إحسانا. Moƴƴine mana jinnaaɓe mooɗon, ɗiggere mana jinnaaɓe mon. Jeyaa e ɗiggande jinnaaɓe mum, yiɗde jinnaaɗo mum, e horsinde jinnaaɗo mum, e yiɗde mana e kala sehil mana jinnaaɗo mum. Neetanoɗaa jinnaaɗo ma to bannge haala, e to bannge mana golle. وبذي القربى. Moƴƴo noon kadi mana banndiraaɓe mooɗon. واليتامى, e alyatimeeɓe. والمساكين, e miskineeɓe. والجار ذي القربى. E koddiiɗo ma to bannge mana galleeji, walla no bannge mana hono asko. Fof mana moƴƴo noon ɓeen. Koddiiɗo ma to bannge mana galle. Hay sinno on njiidaani hay huunde, ɓaade oɗon koddi to bannge mana galleeji. On sahaa moƴƴan mana koddiiɗo ma. والجار الجنب, walla koddiiɗo ma goɗɗuɗo ma seeɗa. On ne kadi mana moƴƴan mo. والصاحب بالجنب, e gondiiɗo ma e ɗanngal. Neɗɗo mo ngonduɗaa e ɗanngal, walla mo ngonduɗaa e liggey. On ne kadi mana moƴƴan mo. وابن السبيل, e ɓii laawol gonɗo e ɗanngal. So tawi mana neɗɗo jippimaama, o yi mana ko koɗo mo yiilo ɗo waali. Mana tinno, mana hottu mo, mana teddinaa mo, mbaarnaa o mana e galle ma. وما ملكت أيمانكم. Tawi aɗa jogii heen hoolaare kay. Eey. Aɗa jogii heen hoolaare kay. Hoolaare kay, ala hoolaare nde en tiiɗi hannde. Hoolaare nde en tiiɗi hannde. وما ملكت أيمانكم. E ko jeyi ɗum ñaame mooɗon, to bannge horɓe mooɗon, ɓeen kadi mana moƴƴanon ɓe. إن الله, no Allah, لا يحب, Allah de mana yiɗaa, من كان, on laatiiɗo, مختالا, ko mawnikiniiɗo, فخورا, basorooɗo e dow yimɓe. Allah de yiɗaa mawnikiniiɗo, yiɗaa mana basorooɗo. Kono hannde mawnikinaare, heewɓe nganndaa holko woni mawnikinaare. E on noon mawnikinaare hannde yimɓe heewɓe cikkata, so a saliima jooɗdaade e yimɓe, walla a saliima haaldude yoga e yimɓe, ɓe mbiyata kaari o mawnikinaare. Kono alaa, wonaa ɗum woni mawnikinaare. Neɗɗo waawi salaade jooɗdaade e yimɓe, tawa aɗa jogii heen dalil to bannge sariya. So en mbaɗii heen misal jooni, a saliima jooɗaade caali jamaa jingre, haɗ ma jooɗaade ɗoon, ko sariya jaɓaani ɗum. Ɗum wonaa mawnikinaare, aan ndewɗaa ko sariya. Nde wonnoo Nelaaɗo haɗiino yimɓe jooɗaade e garan palasuuji. Nde Nelaaɗo haɗi ɗum, e on sahaa ɓe mbii kamɓe ɓe mbaawaa waasde jooɗaade e garan palas. Tawi ɗum noon, so tawii oɗon njooɗoo heen, ndokkee laawol ngol haqqe mum. Ɓe mbii, holko woni haqqe laawol? O wi, so en njooɗiima e laawol he, meernee gite mon de, oɗon ndaara rewɓe jananɓe. Wonaa kala debbo mana birtiiɗo on, oɗon ndaara o homo holɗo jeyaa, o homo resi ɗum, o homo jibini ɗum. Alaa, woto mbaɗee noon. Meernee gite mon, mbaason ndaarde rewɓe jananɓe. So tawii on njooɗiima kadi e garan palas, mbaason ñoode hay gooto. So on njooɗiima e garan palas, so neɗɗo arii ene naamndoo, galle kaari holto woni? Nelaaɗo wi ko njehee kolloyon mo. Walla so miskiino arii, ene ɗaɓɓa ballal, kadi mana mballee mo. So tawii oɗon mbaawi waɗde ɗum ɗo, njooɗon garan palas. So on mbaawaa waɗde ɗum, kaaɗee galleeji mon. Hannde kam ñoore hay so a woni e galle ma, ma toya haa e nder galle ma, alaa o haali garan palas. Hay so addiyaani addan. Hay so addiyaani addan. Nde hono so tawii toɓo mana waɗi, a wiyaama yaa naatu e nder galle ma, aan a yehi a heɓoyi mana dingirit, walla a heɓoyi mana jeere, so a leppi ko aan leppini hoore ma. Gonɗo galle mum kam hay sinno siyaama, on kam waɗi ko yamiranoo ko. وما ملكت, ko jeyi ɗum, أيمانكم, ñaame mooɗon. إن الله, no Allah, لا يحب, o yiɗaa, من كان, on laatiiɗo, مختالا, ko mawnikiniiɗo, فخورا, basorooɗo. Woni mawnikinaare ko salaade goonga. Kala kaalanteeɗo goonga mana saloo, on woni biyeteeɗo mawnikiniiɗo. Nelaaɗo naamndaa holko woni mawnikinaare. O wi mawnikinaare ko salaade goonga. E nanngude mana kañum ɓuri denndaangal yimɓe. Kala mo njiiɗaa mbiyaa ko aan ɓuri ɗum, on jeyaa ko e mawnikiniiɓe. Walla kala kaalanteeɗo goonga mana o saloo, ɗum ne kadi sifa mawnikinaare. Alladina ɓeen yabkhaluuna, o ɗawooɓe. Naam. Maana ɓe ɗawa maana jawɗeele maɓɓe. Naam. Ɓe njaltinta heen ko haani yaltineede. Naam. Wa ya'muruna an-nasa, aɓe njamiri maana yimɓe. Naam. Bil bukhli, maana e ɗawre. Naam. Wa yaktumuna, maana aɓe cuuɗa. Ma atihumullahu, naam, ko Allah maana hokki ɓe. Naam. Min fadlihi, maana e ɓural mum. Naam. To bannge ganndal walla bannge jawdi, ɓe cuuɗa maana jawdi ndi. Naam. Ɓe tottata heen maana haggeeji, naam, maana banndiraaɓe, walla haggeeji alyatimeeɓe, naam, walla haggeeji maana miskineeɓe. Naam. Wa a'tadna, min keblani ɓeeɗo waaɓe ndaari, walla wa a'tadna, min keblani, naam, lil kafirina, wonande yedduɓe Allah, naam, azaban lepte, muhinan, maana koynooje. Naam. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. نعم. ومن يكن الشيطان له قرينا، نعم، فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله. نعم. وكان الله بهم عليما. نعم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. وإن تك حسنة يضاعفها، نعم، ويؤت من لدنه أجرا عظيما. نعم. Walladina ɓeen, yunfiquna, maana sakkorooɓe, naam, amwalahum, jawɗeele mumen, naam, ri'a annasi, naam, ko alaa ko ɓe cakkori, naam, so wonaa haa yimɓe maana njiya. Naam. A wiye kaari kay ko, kaari ko cakkorooɗo, naam, walla kaari kay ko moƴƴo, naam, walla kaari kay maana o dokkoowo. Naam. O waɗiraani ɗum so wonaa haa yimɓe kaala. Naam. Wala yu'minu billahi. Naam. Ɗum noon hannde ne heewi e zamanu mo ngonɗen o. Naam. Baɗiroowo haa haale, naam, walla baɗiroowo maana haa yiye. Naam. Ɗum hannde ne heewi e zamanu o. Naam. Wala yu'minuna billahi. Naam. Way ɓe ngoonɗinaani Allah. Naam. Wala bil yawmil akhiri. Ɓe ngoonɗinaani maana ñalawma darnga. Naam. Wa man yakunu shaytanu, naam, kala on laatiiɗo maana seyɗaane, lahu, wonan ɗum qarinan. Naam. Maana ko gondiiɗo. Naam. Fa sa'a, boni. Naam. Qarinan maana gondiiɗo. Naam. Kala nannguɗo maana seyɗaane, waɗi ɗum maana gondiiɗo mum. Naam. On de jogiima gondiiɗo maana bonɗo. Naam. So tawi aɗa goonɗini Allah, aɗa goonɗini ñalawma darnga, naam, aɗa sakko maana jawdi ma, waɗi ɗum maana sabi Allah. Naam. Hay sinno sahaa nde ndokkata ɗe, yimɓe ne tawa, naam, aan yo wona ɓernde ma tan ko Allah mbaɗirɗa. Naam. Yo wona ɓernde ma ko Allah mbaɗirɗa. Naam. Ko mbaɗɗa maana ko yimɓe ne njiya, naam, walla yimɓe njiyaani. Naam. So wona ɓernde ma ko Allah tan mbaɗirɗa, naam, e on sahaa woni Allah. Naam. Kono so tawi ɗum wonaani e ɓernde ma, hay sinno mbaɗɗa ɗum koye sirru, naam, hay sinno mbaɗɗa ɗum koye niɓɓere, naam, kono wone e ɓernde ma tan, naam, ko haa kaari mawnin ma, naam, walla ko haa kaari teddin ma, walla haa kaari horma ma, naam, ene wayno Allah yalti heen. Naam. Wa maza alayhim, o wi holko waɗɗoto e dow maɓɓe, naam, law amanu billahi, naam, sinno kamɓe de ɓeeɗo yahuudiyankooɓe, ɓe ngoonɗini Allah, naam, wal yawmil akhiri, ɓe ngoonɗini ñalawma darnga, naam, wa anfaqu, ɓe cakkiima, naam, mimma razaqahumullahu, naam, ummoraade ko Allah maana arzikini ɓe, naam, bannge jawɗeele, holko wonatno e dow maɓɓe, naam, bannge leepte, naam, jaabu o ko la darara fihi, naam, lorde wontaani e maɓɓe maana e on sahaa. Naam. Wa kana Allahu, laatiima Allah bihim e maɓɓe, alima, naam, Allah tini anndi maana golleeji maɓɓe, naam, yujazihim bima amilu, naam, ma Allah yoɓ ɓe denndaangal maana golleeji ɗi. Naam. Inna Allah, no Allah, la yazlimu, Allah de tooñataa, naam, mithqala zarratin, ko foti e maana gabbel zarra, naam, Allah tooñataa hay gooto, ustaneede maana moƴƴi, naam, walla ɓeydaneede maana bonɗi. Naam. Wa in taku hasana, so tawi neɗɗo o golli maana golle moƴƴe, naam, yudaifaha, naam, ma Allah sowan mo, ummoraade e 10, naam, haa ɓura maana 700. Naam. O yu'ti, o hokka kanko Allah, min ladunhu, ummoraade to makko, naam, ajran, baraaji, naam, aziman, maana mawɗi. Wa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin, naam, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Naam. Yawma'idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawi bihim al-ardu, naam, wa la yaktumuna Allaha hadisa. Naam. Wa kayfa, holno laatorto alhaali maɓɓe kamɓe yedduɓe Allah? Naam. Idha ji'na, so tawi min ngaddi, min kulli ummatin, naam, ummoraade kala leñol, naam, bi shahidin, maana e seede mo ne seedto e dow leñol he. Naam. O wi holno laatorto alhaali maɓɓe kamɓe yedduɓe Allah? Naam. Janngo yawmal qiyamati, kala maana leñol, naam, min ngaddi annabi muɗum, naam, ene seedto e dow leñol mum. Naam. Holno laatorto alhaali yeddunooɓe Allah? Naam. Wa ji'na bika, min ngaddu ma, an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, naam, ala ha'ula'i, e dow ɓeeɗo, maana, dow maana leñol ma ngol, naam, shahidan, maana ne seedo e dow maɓɓe. Naam. Yawma izin, on ñalawma, yawaddu alladhina kafaru, naam, ene yiɗa ɓeen ma yeddunooɓe Allah, wa asawu rasula, naam, cali yamiroore Nelaaɗo Allah. Naam. Aɓe njiɗe on sahaa, naam, walla aɓe njiɗe on ñalawma. Law tasawwa bihimul ardu, haani ɓe pondaama e leydi he, naam, haani ɓe mbiyaama, naam, ɓe ngontu leydi, ɓe ngonti maana leydi. No e goɗɗo mana wiyata, wa yaqulul kafiru, ya laytani kuntu turaba. On ñalawma de ene yiɗa kala jeddunooɗo Allah, o yahani no mi wiyama, yo mi wontu leydi, mi wonta leydi, no daabeeje ɗe ngontiri mana leydi ndi. On ñalawma so ari, annabaaɓe ngaddaama, ene ceetto e dow leydi he, kala mo goongɗinaani Allah, on ñalawma de omo yiɗa, haanino wonti mana leydi, haanino mana ummitanaaka. Wala yaktumuna Allaha, o wi ɓe cuuɗata Allah e on ñalawma. Hadisan mana yewtere, on ñalawma de kala ko neɗɗo mana golluno, ma haaltu e on ñalawma. Juuɗe ma kaalat, koyɗe ma kaalat, gite ma kaala, noppi ma kaala, denndaangal mana terɗe ma kaala. Haade ko noon noon, kala mana goongɗinɗo on ñalawma, yo gollu golle moƴƴe, gila on ñalawma o yontaani. Ya ayyuha alladina amanu, e mon jiyaaɓe Allah goongɗinɓe, la taqrabu salata, woto ɓallo ɗe mana njuulu, wa antum no onon, sukara taw onon ngondi e mandilo. Mbino oɗo aya, woni aya tataɓijo, jippiɗo e bannge sangara. Ayaji nayi mana ngarno heen, oɗo aya watti aya tataɓijo, bannge mana sangara. Oɗo aya ne jippina, sangara harmina e saha njuulu. So saha njuulu mana ɓenni, e on saha sangara mana ene dagi. Caggal mum aya goɗɗo ne aroya, on harmini sangara ha laaɓi cer. Woni ya ayyuha alladina amanu, e on jiyaaɓe Allah goongɗinɓe, la taqrabu salata, woto ɓallo ɗe mana njuulu, wa antum no onon, sukara, taw onon ngondi mana e mandilo, hatta ta'lamu, ha ngandon, ma taquluna, ko ɗon kaala. Oɗon njuule so wona ceerton mana e mandilo he. Wala junuban, wona so tawi oɗon gonde e janaba kadi, so tawi oɗon gonde e janaba, oɗon njuule, so wona caggal nde looti ɗon, e on saha puɗɗon mana juulde, mbaari kay ngantu ala, gondani e ngantuuji, ene haɗa on lootaade, on ɗon dañde ndiyam, oɗon njuule so wona caggal nde looti ɗon. Illa abiri, so wona on noon taccoowo, sabilin laawol, so wona on gonɗo e ɗanngal, janaba heɓi mo e ɗanngal, o dañaani ndiyam ko looti, ene sellana mo, tawmo mana mo juula. Kala mo wona on, nde woto ɓallo mana juulu so mo wonde janaba. Hatta tagtasilu, ha lootoɗon. Janaba heɓi on, oɗon jogii ndiyam, on ngonaani e ɗanngal, oɗon celli, woto ɓallo ɗe njuulu, so wonaa nde lootuɗon. Sabu so a juuli aɗa wonde e janaba, ene wayi njuulu ma jaɓaaka, njuulu ma sellaani. Wa in kuntum, so tawi on laari, marda, on cellaani, so tawi noon on cellaani, oɗon jogii ngantu kene haɗa on lootaade, wano aɗa wonde gaañannde, walla aɗa wonde ɓuuɓi, so a lootiima, ene waawi mana leltin ɗum sellude, walla ne fuɗɗan ma rafi, aw ala safarin, walla ngonɗon koye ɗanngal, on dañaani ndiyam, aw jaa ahadun minkum min al ghaa'iti, walla gooto e mon yehii mana dow wuro, o dañaani ndiyam, mana komo taanjoro, aw lamastumun nisaa, walla on jettondira e rewɓe mon, on dañaani ndiyam, ko ɗon lootoro mana janaba. Falam tajidu, on dañaani, ma'an mana ndiyam, ko ɗon lootoro. Fatayammamu, paanditoɗe, sa'idan leydi, tayyiban laamndi. Paanditoɗe leydi laamndi, e on saha taamoɗon heen, mana njuulon. Kono gonduɗo e janaba sene taamo, alaa sago anniyo, mana janaba o. Wamsahu, maske, bi wujuhikum, e jeese mon, wa aydikum, mana juuɗe mon. So tawi oɗon taamo, caggal nde dañɗon leydi laamndi, e on saha tappon heen juuɗe mon. So on tappi heen juuɗe mon, mbaɗɗon e jeese mon, e on saha ko heddi ko, mbaɗon mana e juuɗe mon. Mbaɗa andaani tappa juuɗe ma e leydi. Kama ɗum yo heewi anndal ɗum seeɗa. Heewi anndal ɗum de. Kullu so kadi caggal mo. E daro o anndi min o hollude.